Yeeɓooɓe Ngatamaare TV, on calminaama, on bismaama ɗo e chaîne mon mo ngannduɗaa ene addana mon kala ko faate sport ɗo e Navétane Ndioum e émission mon Mi-temps. Hannde ko émission numéro 9, woni dernier numéro mo ngannduɗaa eɗen mbaɗani banndiraaɓe ko faate préparation ngaji équipe aji ɗi. Kono no njiiruɗon ni ɗeɗo balɗe fof, ɗiɗo sahaaji ɗo e chaîne mon Ngatamaare TV, on njii équipe aji ɗi kala, kanji 17 équipe ɗi ngannduɗaa aɗin ɗo e zone de Ndioum, no ɓe mbaɗiri préparé oɗo saison. Hannde noon en ngari ɗo e terrain ASC Médina Sinthiane mo ngannduɗaa ko équipe keso, équipe keso mo ngannduɗaa haa jooni ɓe cuwaa taw hollirde koye maɓɓe to collège 1 mo Ndioum. Kono noon ko match hakkunde maɓɓe ASC Darou Salam, ko yimɓe nganndata exactement hol ɓe ngoni ASC Médina Sinthiane. Kono no njiiruɗon ni caggal am ko kamɓe ngoni ɗo, ko kamɓe mbaɗata ɗo entraîné. Donc ɓooyata men kaalde entraîneur Médina Sinthiane woni coach maɓɓe senior. Sen paari kadi men ketto gooto e joueur aji ɗi, yimɓe ƴeewa holno ASC Médina Sinthiane waɗiri préparé oɗo saison, holno mbaɗiri préparé kadi aussi match mo ngannduɗaa moɓe joue hakkunde maɓɓe ASC Darou Salam, taw première journée, eɗen ciftora première journée o ASC Médina Sinthiane ko wonnooɓe exempté, donc deuxième journée ɓe kawrata ASC Darou Salam to collège 1 mo Ndioum. Oɗon mbiya hoto mon jejjid waɗde abonné e oɗo chaîne Ngatamaare TV, kala également mbaɗon activer la cloche de notification, mbele kala kono waawi yaltude e oɗo chaîne, surtout ko faate oɗo période mo ngannduɗen ko période navétane, ko période sport, ko période football, wasa mon humpude ɗo e chaîne mon biyeteɗo Ngatamaare TV. Kono ko adii eɗen ngara e entraîneur Médina Sinthiane, donc Macky Bocar Sall, le grand technicien mo ngannduɗaa ɗeɗo golle ɗe njiiton ɗe, réalisation ngaji batteɗi ɗi fof koye junngo makko rewata. Donc o addan men séquence d'entraînement o ASC Médina Sinthiane, ƴeewen holno mbaɗiri préparé match hakkunde maɓɓe ASC Darou Salam. Donc ƴeewen oɗon image, yimɓe ngarta, yimɓe ketto coach ASC Médina Sinthiane. Équipe nationale gagné ñu. Équipe nationale gagné. Équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu sigé. May leen ñu lu ñu sigé si yeneen ñi réew. Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu siggi, may leen ñu lu ñu siggi si yeneen ñi réew. Donc no mbiruɗen ni, eɗen dardi ɗo e entraîneur ASC Médina Sinthiane, Cheikh Tidiane Tounkara, mo oppuma calmodira e wa chaîne Ngatamaare TV. Voilà, donc assalamu aleykum, chaîne men Ngatamaare TV. En calmini kala mo ganduɗa hoore ma ene yeeɓa chaîne men mo ganduɗa hoore ma ko Ngatamaare TV. Voilà, en calmini ɓe, en mbiɓe yeto ko jaam e kisal wone maɓɓe. Min calmini ɓe no fewi, no fewi. O ko Cheikh Tidiane Tounkara, donc actuel coach mo Médina Sinthiane. Voilà, coach, en jii ASC Médina Sinthiane ko équipe keso mo ganduɗa suwa taw hollirde hoore mum to terrain to. Beele préparation ngaji ko fate kala ko équipe heblante pour wadde assister à un match de navétane, beele ɗum ɗon fof paari ɗo e Médina Sinthiane? Bon, alhamdulillah, donc Médina Sinthiane ko no mbiruɗa ni ko équipe keso, voilà, donc mbaɗa sikki gila min mbaɗi affilié au niveau de la zone de Ndioum, ha min puɗɗi wadde ko ɗum ɗo entraînement ji amen ko ɓooyi. Donc kala ko ganduɗa hoore ma équipe ene waɗa ɗum préparé mo ganduɗa hoore ma pour juste wadde compétir e navétane. Donc Médina Sinthiane noon waɗa préparé physiquement, donc mental et tout. Donc mbaɗa sikki kala ko équipe ene waɗa pour wadde préparé ara hollira ɗum jour mo ganduɗa hoore ma ko navétane. Médina Sinthiane kañum e wonde équipe keso nan waɗa feere le tout, le tout. Kala ko équipe o namdi amin mbaɗa ɗum inchallah haala jour ji rek so Allah lamɗo jaaɓi. Coach, an ma waɗ marqué histoire no fewi ASC Sinthiane, par ce que ma wi ko Cheikh Tidiane Tounkara woni premier entraîneur to Médina Sinthiane. Beele hande cikkuɗa kala ko navétane namdi, surtout ko fate préparation physique walla mystique walla ko wawi wonde foof, est-ce que Médina Sinthiane parani ɗum ɗon deggue deggue mbimi pour wawde yaade e oɗo navétane? Bon, mbaɗa sikki ko fate préparation physique, voilà, donc amin hen. Donc mbaɗa sikki min parini navétane o gila avant. Donc gila wiya Médina Sinthiane ko foti arde, amin jiiɗi arde, gila nden amin mbaɗi préparé. Donc mbaɗa sikki kala ko jiiɗa navétane moom ko finance, ko finance tan, ko financièrement. Donc mbaɗa sikki min parini ɗum gila amin puɗɗo yidde nadde e navétane. Min mbaɗi collecte fonds amin, mami cikki woni wamin wadde ɗum ɗo accompagné Donc durant nawetaan o fof min mbaɗi ɗum. Voilà, donc so ko faati physique ko, mbaɗa sikki ma un mois avant donc compétition yimɓe puɗɗo avant tirage, mbiɗen Sinthiane nan waɗa entraînement. Nde wonno amin nganndi carrément entraînement ɗum ɗo nawetaan Djoum jogii ɗum carrément ko physique avant tout. Donc ko heddi ko fof ko deuxième, ay mystique walla ɗum ɗon, mais min mbaɗa sikki ɓuri jogaade nawetaan ɗo mo Djoum tan. Voilà, donc ko physique. Non, mystique ene jeyaa heen, mystique ene jeyaa e nawetaan. Eɗen nganndi kadi ko ɗum woni charme nawetaan. Est-ce que, par exemple, onon hol mbaɗo mon financé d'abord? Hol mbaɗo financé Médine Niang? Médine Sinthiane. Si, Médine Sinthiane waɗi ɗum financé tan ko jeunesse mo ngannduɗaa hoore ma nan hoɗe Médine Sinthiane. Waɗi financé Médine Sinthiane ko jeunesse mum. Jeunesse mo ngannduɗaa hoore ma, machallah. Donc mbaɗa waɗa saluer de passage jeunesse mo ngannduɗaa hoore ma mbaɗi unir, donc amin nanngodiri ko kamɓe mbaɗata collecte des fonds. Hay so tawi won ko adda leegal ko faati e haalis, kamɓe kam ɓe ngala habitude feccude oɗon haalis, ɓe keewi ɗum ko wattude e caisse mo ngannduɗaa hoore ma Médine Sinthiane. Donc alhamdulillah, hewde famɗude hannde ko ɗum hokki amen fonds mo min jogii o jooni. Voilà. Voilà, ngarten e match mon e Dar Salam. On njii hakkunde mon Dar Salam heɓi jouer match ouverture e ASC Dental, ko match nul ɓe dañi. Donc aussi ko champion zonal aussi poɗɗon jouer. E onon aussi woni ko équipe keso. Coach, est-ce que ngardoton ko hawde walla ngardoton ko waɗde sauver honneur, c'est-à-dire yaadude e match nul? Pourquoi pas min ngardata hawde? Donc minen min jogii ko esprit positif. Donc min, bon, nous sommes optimistes, voilà. Donc pourquoi pas min njiɗata fiide Dar Salam. Hay so tawi ko kamɓe ngoni champion, voilà. Donc mbaɗa waɗi ɓe respecté, ko équipe mo ngannduɗaa hoore ma, machallah, équipe baɗɗo technique, donc jogii kala ko ngannduɗaa hoore ma foti jogaade. Mais hatta Médine Sinthiane kañum e wonde équipe keso, yiɗi ko arde waɗa marqué empreinte mum e nawetaan mo Djoum. Min ngarani tan pour juste bokkude pour bokkude. Min ngari pour waɗde marqué empreinte amen e nawetaan mo Djoum. Pourquoi pas min ngardata pour fiide ASC Dar Salam. Te inchallah ko ɗum min mbaɗi e ɓerɗe amen, te kala ko ɗum namdi inchallah min mbaɗ ɗum, so Allah Laamɗo jaɓi. Eyi, ko ɗum njiɗɗon waɗde marqué empreinte mon. On njii préparation maɓɓe, on njeeɓi préparation ASC Dar Salam ɗo e chaîne mon YouTube, hakkunde maɓɓe e ASC Dental. Te mbiɗa sikki kadi ko match nul ɓe ngummiri toon, kadi ko champion zonal. Ɗum noon kadi ene joué koye maɓɓe de. Kadi ɓe mbiyata ko ɓe kawrata ko e équipe mo ngannduɗaa ko équipe keso. Mais aan, mbele a hulaani heen seeɗa? Est-ce que a hulaani oɗon côté Dar Salam so arti kadi ko doole artirata e match maɓɓe Médine Sinthiane? Bon, Dar Salam artirta ko doole contre maɓɓe Médine Sinthiane, voilà, vu que kaɓe ngummi kay match nul. Mbaɗa sikki so tawi ɓe ngona waɗoɓe sous-estimé équipe minen, de toute façon, amin paji ɓe no waawi waade fof. Gon ko équipe mo ngannduɗaa hoore ma ummi ko final. Minen amin mbaawi jaggude e côté goto, min joueur ko final. Voilà, donc amin kaalde parfois e sehilaaɓe ɓe mbiya, normalement so tawi min pii Darou Salam, min njahata ko haa Darou e hoore, min ngadda coupe o, min pawa ɗum, puisque ko min pii ko champion. Voilà, donc ɗum tagi hannde minen, amin jogii coftal no feewi, amin jogii ngannduɗaa hoore ma engouement jouer de o équipe mbaɗo no Darou Salam. Donc so woni premier match rek, min mbiyata ko alhamdulillah rabbil alamin. Taade min kawra équipe poɗɗo no Darou Salam, min kawra équipe mo ngannduɗaa hoore ma kañum wonno champion. Mamin mbaɗ prouvé, min kollir yimɓe, parce que yimɓe ɗo mbaɗi hakkillaaji maɓɓe rek. Équipe keso garɗo fof foti ƴettude ko score. Alors que ɗum wona affaire mo ngannduɗaa hoore ma ko foti wonde. Ɗum wona ko ngannduɗaa hoore ma par force ko ɗum foti wonde. Voilà, donc inchallahu rabbi so jour o waɗi, so jour o ari inchallah min mbaɗa kamin poti waɗde ko fof ha min piya Darou Salam. Min mbiyata min mbaɗa décroché match nul walla min ƴetta score mo ngannduɗaa hoore ma ko minimum. Non, non. Mais pour fiide Darou Salam e hoore mum, ɗum tagi Médine Sindiane umma te wona hay Darou Salam tan. Kala équipe mo ngannduɗaa hoore ma min mbaɗi, mamin kawri mum e nder nawetaan o inchallah. Voilà, objectif visé pour Médine Sindiane, première participation. Quel est l'objectif réellement mo nannguɗon e ɓerɗe mon? So on njettiima ɗon tan, vraiment on mbaɗi atteindre objectif mon. Bon, sona ƴettude trophée o. En tant que première participation, ƴetton trophée. Mais pourquoi pas ƴettude trophée? Donc neɗɗo sa ari compétition a wi min jiɗmi hay so tawi mbaɗa yalta poule tan. Donc a joga hay vision moƴƴo. Min mbaɗi, mi jogii vision amen ko ƴettude trophée o comme équipe aji keddiɗi fof. Donc so tawi ɗum ɗo wonano vision amen, min tamparano min tampiri ni fof. Déjà Médine Sindiane mi haalima mi gila un mois avant nane entraînement ji te min ngara ɗo ko law. Ɗum noon ko préparation namdi ko ngannduɗaa hoore ma ko heewi ko heewi. Donc min mbaɗi visé ko ƴettude trophée o. Min ngannda noon holno Allah waɗata. Donc kamin poɗonto ko ɗum équipe aji goɗɗi poɗonto ko, équipe aji goɗɗi poɗonto ko ɗum min poɗonto. Minen min poɗanaaki rek yaltude poule wiye Médine Sindiane. Donc kaɓe équipe keso ɓe ngari ɓe jalti poule. So tawi ɗum waɗama ɗo ha paari déjà. Donc base o waɗi récemment équipe sam jumani sona beñolol équipe batini ɗarde. No arde kañum wi ha quart de finale, demi finale mum jouani. En nganndaano so joui mata ma yahno ha finale. Voilà, donc pourquoi pas Médine Sindiane arta yaha ha finale ha ƴetta trophée o. Voilà, min gomi ɗum noon. Min ngannda ko Allah waɗata, mais min gomi ɗum inchallah. Voilà, coach, chaîne Gatamari TV ene waɗma remercier no feewi. Voilà, mi waɗi ɓe remercier no feewi, machallah, mi yonni initiative mo maɓe mbaɗata o, voilà. Donc ko initiative mo ngannduɗaa hoore ma ene moƴƴi te ene nawa, mi wiyata jeune sport Njum tan, mais diwan Njum e hoore mum ene nawa ɗum yeeso, surtout plus particulièrement e ɗum ɗo quoi, côté sport o da. Donc so tawi oɗon mbaɗa ɗum accompagné waji ɓe, ma ɓeydu kadi rythme kadi e nder nawetaan mo yimɓe mbaɗata o, ma ɓeydu softene, ma addu facette goɗɗo, couleur goɗɗo e nder nawetaan mo Njum quoi. Voilà, donc mi chapeau, donc ɓen ɓe ngannduɗaa hoore ma ko Gatamari TV. Déjà wiide waji ɓe mbaɗa abonné, donc ɓe mbaɗa activé cloche notificatoire o, donc ko ngannduɗaa hoore ma kala vidéo nata mbawi ɗum heɓde, voilà. Voilà, caggal nde kettiɗen jooni jooni coach ASC Médina Sinthiane woni Cheikh Tidiane Tunkara mo ngannduɗaa kanko mo waɗ marqué histoire Médina Sinthiane no feewi, parce que équipe o ko waɗa ko créé ɗo e 2022, ko kanko tigi adi wonde entraîneur Médina Sinthiane, donc ɓooyata yimɓe keɓto joueur gooto e ɗo e ASC Médina Sinthiane. Caggal nde paɗen haaldude e entraîneur Médina Sinthiane, Cheikh Tidiane Tunkara, eɗen dardi ɗo e joueur gooto e Médina Sinthiane. Mi accuma salmira e wa chaîne Gatamari TV. Assalamu aleykum, mi salmini mon onon fof, ko fof yinde makko e yettode makko. Min woni en tant que joueur de Madina Sinthiane, mbeɗen do, oɗo instant kam min gonni koye entraînement, match men contre Dar Salam. Voilà, inde ma? Pape Malick Tow mbiyetemi. Voilà, Pape Malick Tow, gartana min seeɗa, est-ce que Médina Sinthiane paari ko fate préparation physique pour wadde affronter le match? Oɗo instant kam min paari fof, fof min paari kam. Fof min paari wadde affronter n'importe quelle équipe. Aha. Match mon e Dar Salam, Dar Salam ko champion zonal, te premier match maɓɓe ko match nul ɓe mbaɗi. Donc so ɓe ngarti, ɓe ngardata koye doole. Est-ce que oɗon kattani également équipe oɗo mo ngannduɗaa ko Dar Salam? Dar Salam ko équipe moƴƴo, ko équipe mawɗo, yimɓe fof nganndi ɗum. Kono minen kadi ko min ɗum ɗo. Min ngarani jouer comme outsider, min ngari jouer ɗum ɗo amen, min ngari ƴettude place amen e so ɗum ɗo njumo. Voilà, chaîne Gatamari TV ne waɗma remercier. Aha, mi waɗi mon remercier onon fof. A jaaraama. Eɗen ngonno ɗo to terrain Médina Sinthiane pour ƴeewde préparation maɓɓe match hakkunde maɓɓe e ASC Darou Salam. E nder heen en keɗiima heɓtaade o mo ngannduɗaa kanko woni entraîneur Médina Sinthiane e leur capitaine mo ngannduɗaa kamɓe fof ɓe ngarti e préparation match mo ɓe njogii hakkunde maɓɓe e ASC Darou Salam. Oɗon mbiya ko oɗo woni dernier numéro mon e émission mon mi-temps. Émission mon mi-temps fuɗɗino mo gila le 20 août 2022, démarrage championnat zonal Ndioum 2022. En keɗiima heen yeɓde e émission men numéro 1, ASC Dental, ASC Darou Salam. E caggal ɗon no ngummiɗen, en njehi to ASC Médine Nianga, ASC Dupo, on match yawti ɗo, ASC Jaggere e Yakar, ASC Nianga, ASC Sinthiane, ASC Base, match maɓɓe hakkunde maɓɓe ASC Kawral, ASC Dande Leñol, match maɓɓe hannde ngannduɗaa ɓe joui hakkunde maɓɓe ASC Oulad Beri, ASC Alware, ASC Jamel, e match mo ngannduɗaa kadi ASC Kafo mo Diara, kanko e ASC Beñolol. Ɗiɗo match uji fof keɓiɗo rewde e émission mo ngannduɗaa ko mi-temps o, émission hollirata ko holno équipe aji mbaɗiri préparé, holno ɓe keblirta koye maɓɓe ko fate match uji ɗi. Préparation ngaji match uji ɗiɗo fof ngannduɗaa waɗama ɗo yete fof koye émission mon mi-temps wonno, mais oɗo émission mo ngannduɗaa ko émission keso woni émission stade, ko oɗo artente mon kala match mo ngannduɗaa joui ɗo e terrain collège 1 mo Ndioum. Mon jii résumé ji, mon jii également mon jaade consultat ji men taw ko Seydou Mamadou Dia e Samba Thiam mbaɗinta mon présenté oɗon émission. Donc caggal ɗum hoto jejjite wadde abonné e chaîne mon Gatamari TV, kadi mbaɗon activer la cloche de notification, beele kala ko wawi arde oɗo émission mo ngannduɗaa ko émission mi-temps walla émission stade, wasa mon humpude hay saaha goto. Donc jabbuɗe émission mon stade ma ar ko ɓeydi yaaji e match uji ngannduɗaa joui ɗo e chaque fin de journée ɗo e championnat zonal mo Ndioum.